lewrudu sajjabo ina sagi tewaɓe sabi kadi lebbi keewani ko neral makko ngal yettinde nde tawno ko kanko e hoore makko yinno arde e mato ko gandu tonggim ɗum noon omo yafdoma an ceerno Saïd o wiyomi yettin gandu makko ko ɗum haaɗimo arde en juurima galle o foof eɗen ñaago kadi jinnaare mo towɗen ɗo yo Allah juutno gurdam makko wonda e cellal e kisal e tawno galle ceerno Mamadou Yowma e galle ceerno Mama Jimba ko galle gooto eɗen jiidaña tan tawɗen aɓe gondi teɓe gondi guila en cuwa jibinede kadi ko gilli mawɗi gonno hakkude mabɓe ko ɗiɗon gilli ndeɓi ha ari e sukaɓe ɓe e ɗum noon eɗen ñaagono afo galle o kono ceerno Saïd Nourou eɗen nangal miñiraɓe muɗum ha yettanma sehilam ceerno Abou tokoram ceerno Cheikh Oumar e galle o foof ko alda ilimtude eɗen ñaago yo Allah wat jam e galle he jammo Allah wanno ɗo yo Allah ɓeydi ɗum ngam barke rasulillahi arde en e galle he eɗen jogo hen weltare nde tawno neɗɗo foof ene yiɗi nelede ɗo yiɗi ɗo jiɗɗa ko ɗon ɓurɗa yidde nelede ɗum noon oɗo jamma ko mofti e makko to badde ɓuure ɓe mbawi waɗande en oɗo jamma ha mbawen hebde hen foddo ko heɓete hen noon yo Allah yaɓe moƴƴere so tawi ko haalate en battiɗim e jungo miñi men hono ceerno Oumar Ndongo wooda ko yettini ɗum noon jarloɗon jaafoɗon ko yettinde nelal tan en gardani haalde allahumma salli ala rasulillah ثم ساروا ثم يوم النبي وعام ثم ساروا ثم يوم حين أتى فيه الهدى قرن القرون كان سرور في سرور في سرور وعيد دون آيات العيون يكون وعيد دون آيات العيون كان ربيع وسنا ودين بعامل فيه يوما بعد نوله وعامل فيه يوما بعد نوله ودين بعامل فيه يوما بعد نوله تكون مولده في سرو وغير نري ومولده في سرو وغير نري ومولده في سرو وغير نري ومولده في سرو وخير جمن ومولده في سرو وخير ختك ومولده في سرو